Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men ɗimmire ha joni en jaltani e laa mawɗo e laa tokoso. Allah wallino on kollama so a naati hen no wayata. Hande noon nane hen I wadde so I naati hen mbiya li foɗani, ɗo ko lii foɗi, ɗo ko il foɗani, ɗo ko il foɗi, ɗo ko lil foɗani, lil foɗi. Laa mawɗo e laa tokoso woodi. Sa waɗi hen I mbiyata ko li, lii. Bencita mbiya il. Lomba masgal mbiya il. Ɗum ɗo kala ko wayni ko laamalngal. Ɗum ɗo won laa tokosal. Masgal I mbiya li. Ɗo mbiya il, ɗo mbiya il, ɗo mbiya lil, ɗo mbiya lil. Gasi. Tawat joni kadi en paami joni jara hankkadi en junno ha ɓurta. En gandi laa mawɗo e laa tokoso so I naati hen li, il, leso o ko lil, lil. Ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa ɗum, janga ɗum, mbawa ɗum. Ko ɗum ɗo tan woni ko jangete e laa. Massaɗo I ko ɗo haaɗi. Ɗiggi a foftima. Ha mo jeenoke hen noon jahata ko YouTube binda Dentale TV jiyangal jiyanta hen. Gonta e jingoɓe 77 906 81. On jarama wassalam. Ko musidɗo mon dimo soɓi Allah on jarama wassalam. Toɓa